Jara wajan no la ilaha illallah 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 la ilaha janna Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah janna Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha janna la ilaha illallah la ilaha Allah la ilaha la ilaha Sewudijan la ilaha illallah la ilaha janna Allah la ilaha illallah la ilaha Sewudijan la ilaha la ilaha illallah la ilaha Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha Allah la ilaha illa Allah wa la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah la ilaha illa Sewudijan la ilaha illa Allah la ilaha wani Allah la ilaha Allah la ilaha Sewudijan la ilaha Marhamar la ilaha Allah la ilaha Allah la ilaha أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر السلام عليكم eyi nden kanko o totte konngol oyi kanko nder ceerno imam Mouhamadou Hamidou taw totte konngol kono hande ɗum oyi kono hande ɗum pour mi wasar junnu oyi pour o wasa jurnu ceerno men ceerno Alhaji Haruna Ka oyi ceerno men Alhaji Haruna Ka imam toon to Dakar kanko gila hanki o ari oyi kanko gila hanki o ari inani ko kalmi koye ceerno Matar rek e ina wayno ko haali koye ceerno Matar tan ɗum woni e makko oyi ɗum woni he mum nokku o ko haaju makko tigi wondo oyi nokku o ko haaji mum tigi tigi wondo o waɗi hen kalis bom taw mi siwamo son nokku o oyi o waɗi hen kaali sah sabu taw o siwa son nokku o comme woɓɓe no mbaɗirini hen comme woɓɓe ni no mbaɗiri ni gila Alaji Bijji Diallo Cawando oyi gila Alaji Bijji Cawando ɗiɗi hen wat ngaari oyi o ɗiɗi hen wat ngaari Alaji Amadou Ado Alaji Amadou Ado Sareru Sumbu Sareru Sumbu Ousmane Fofana e Ousmane Fofana Sareru Sumbu Sareru Sumbu gila nden oyi gila nden na waɗe ha Allah addani en ha Allah addani en oɗo maccuɗo Allah oɗo maccuɗo Allah Mamadou Sarr oyi Mamadou Sarr o wiyete ɓe ɗum mbiya Nguuda Sarr ɓe waɗi wiyaɓe ɗum Nguuda Sarr o jiya ko Touba oyi o jiya ko Touba dañi galle Sokone o dañi galle Sokone min he o ceerno Abdourahmane oyi kamen o ceerno Abdourahmane so Lat Mengue jaadi toon oyi kamen jaadi toon nde ballal ngal mbimi Sareru Sumbu oyi sabu nde wonɗo nde ballal ngal wi Sareru Sumbu ɗin gayi oyi ɗin gayi ko kam wondo sababu oyi kam ceerno Abdourahmane o wondo sababu kam dillinno yimɓeɓe oyi kam dillino yimɓeɓe kam lamdino kam hirjinno ha ñana gayi tati jalti ɗon e kalis kewɗo ɗon e Sareru Sumbu kono taw ɗo ko 3 millions 500 oyi taw kono ɗo taw ko million ngaji 3 e temedere ujunere
nden noon ɗum hanno in laato ha joni nden noon ko ɗum hanno in laato ha joni nde min tindina o maccuɗo Allah noon no ɓe tindina o maccuɗo Allah noon te tindinɗo min o kadi ko almudo ceerno Abdourahmane kadi tindinɗoɓe on ko almudo ko taalibe ceerno Abdourahmane mo wiye Abdoullahi Diallo Abdoullahi Diallo mo jiya Ndofane Saare Gallo mo jiya Ndofane Saare Gallo kam nde hunde nde yettiɗo ɗo yettiɗo kam nde hunde nde yettiɗo ɗo yettiɗo ko dillini in ko ko dillini in ko mi yano Casamance hikka o yano Casamance hikka ɓerdam okki kam ɓerdam okki ɗum joni tawde nokku o hooki joni comme kane nokku o hooki min yomi yawtu Guinée Bissau yo yawtu Guinée Bissau imma mi heɓa nokku o mi arta heɓa kalis o mi arta arta walla somi heɓanimo walla so heɓanimo mi fafa mi jooɗo toon fafa jooɗo Guinée Bissau mbaminino ko geddi in tan waynino hanti ko geddi in tan kono e moƴƴere Allah taw Allah ne haaji ɗum ɗo dernier appel am pour mi nodda ga mi anda ko woni galle hanti mi kuppa mi yaha dernier mu appel battidiɗo pour nodda ga e galle ga pour kuppa hanti o yawta nder Guinée keɓmi ko sukaɓe rewɓe heɓi ko sukaɓe rewɓe yayiraɓe mumen ngalaɗo o yayiraɓe ngalaɗo ɓe jambitino bete ɓe jambitino bete ɓerdam wahliti ɓerde mum wahliti mbimi joni mi feɗiti mi hoota tan hanti o felliti hoota tan mi wonta haala nokku o noon wonta haala nokku o ko ñammi kijmi ko ñaami o kiji nde pellitmi artu noon no felliti artu noon nden noddumi ceerno Abdourahmane wolo noddi ceerno Abdourahmane andi wajirawo ma tigi tigi aɗa andi wajirawo ma tigi tigi hay saɗa waɗa ko fewani sah a yiɗat ɗumin haalan kam mbiɗum ha seeɗa tampade seeɗa tampade ceerno Abdourahmane kam hiko tagi mbimi mi heɓino yaha mi suuɗoyo mi majjira on mi heɓino yaha mi suuɗoyo mi majjira on mi nandi wonde an iɗito ƴettu paɗe ma sabu nde nandi on tuma an iɗito ƴettu paɗe ma kono mi hayti kono mi hayti kam wota yahde wota yahde o soowi kam o ha mbimi ala joni kay sa yi hanti kalan mamin o wi ala joni kay sa yi hanti kalan mamin omi gartat ɗo hanti komi gartat ɗo hanti mbimi noon min in yeehi e duɗal amen he ɗum noon kan haala noon yeehi e duɗal mumen e duɗal ceerno Samba ɗo Kara kanko ceerno Abdoulaye Diallo kanko ceerno Abdoulaye Diallo mboye duɗal he mboye duɗal he o humpiti o probléme wonde no komi jogonoɗo yaha wonde no kam ko jogonoɗo yahde so somi yahino ko ceerno mum ɗaɓɓiten ɗon kam so yahino ko ceerno mum ɗaɓɓitete ɗum kono mi hayti kono hayti ha mi suttima ɗum mi waɗama débat e duɗal he mi waɗa débat e duɗal he o ceerno Harouna Ka mo mbiyatnomi o ceerno Harouna Ka mo wiyatno nde nani in wonɗo nani in yo oustaz Aliou Ba mo ganduɗon o gonɗo o ndar jiyaɗo Saare Bouba oustaz Ali Ba Cha'i tan jimowo o kamen nde ɓe ɗenƴi ha ɓe neldi kam passeport kamen ɓe ɗenƴi ha ɓe neldi ɗum passeport goto fof neldi kam 10 000 goto fof neldi ujunaje ɗiɗi toon to Casamance taw ɓe poogino hanti mi yahat tan taw ɓe poogino hanti o yahat tan mi ala hanti kay mi artat tan ala hanti kay mi artat tan jonon on débat nde waɗi he duɗal he jonon nde on débat waɗi he duɗal he kam Abdoulaye Diallo mo Dakar taw Abdoulaye Diallo mo Dakar ɗum dillini ɗum no feewi ɗum dillini ɗum no feewi o innani kam yimɓe tato Dakar yomi ar toon yo ar toon min jaha toon ɓe jaha toon ndax nokku o soode sabu nokku o soode ha nam toon yaha o yaha nde mum toon yaha kam ne o nodditi kam ɗum o innani kam biyeteɗo Younusa Sow o inni ɗum biyeteɗo Younusa Sow Saare Fafa Saare Fafa o wi on mo dañi waajirawo garowo Sokone mo wiye Modou Sarr ɓeɗum mbiya Nguuda Sarr on ko ballowo jarani ko garɗa Dakar idor on ɗum addi nde in wayi noon noddumi Abdourahmane ceerno Abdourahmane kalami ɗum fof haali ɗum fof comme no gandirɗon ɗum ni tan comme ni no gandirɗon ɗum enen fof ni taƴi haaji mum fof noddumi ceerno Ibou moɗo ceerno Ibou Gaɓuɗe o noddi ceerno Ibou Gaɓuɗe nden noon nde ko ɓuuri moƴƴude ko way noon mbaɗa délégation ko nde wonɗo ko ɓuuri moƴƴude ko wayi ko noon mbaɗa délégation ay o mawniraɗo amen ceerno Ousmane Dieng mi yiɗino noddu kono gañmi ɗum tampin kono o Ousmane Dieng Sow o yiɗino ɗum noddu kono añi ɗum tampin par ce que mino yakori mi yahat tan no mbaɗatnomin mi heɓata tan taw mo yakori ko nino heewi yaha tan yeehi nokkuji kewɗi heɓata yakon toon soyene ko noon tan taw fiftima Abdourahmane ari Abdourahmane ari noddumi Abdoul Ahad o noddi Abdoul Ahad cuurum gonɗo Saare Passy hande on o hori ar on Abdoul Ahad hori al kono oto mum addi Abdourahmane kono oto mum addi Abdourahmane min kawri Sokone ko raɓɓiɗinde haala ɓe kawri Sokone raɓɓiɗinde haala min ndewi he rawda Alaji Ahmad Deme Sokone he ɓe ndewi rawda Alaji Ahmad Deme Sokone min mbaɗen ɗo duwaw ko haaju mawɗo jaaten o wi mbaɗen ɗo duwaw saabu ko haaju mawɗo jaheten min duyi ɓe duyi min jawti nde min ngari nde ɓe ngari min gurtani galle o Abdourahmane tawi musidɗo moɗon dari tawi musidɗo moɗon dari tami deftere wiyetende Mawahibu mbo tawi deftere wiyetende Mawahibu nden deftere Mawahibu Nafiu deftere Sëñ Tuuba o heɓɓinde o lecciɗo kam ceerno enen de bolum men weladde ceerno Abdourahmane heɓɓi deftere nde enen ceerno bolol men weladde Mawahibu Nafi Mawahibu Nafi
dokke nafooje oyi dokke nafooje nden deftere tawɗen ɗo oyi nden deftere tawɗen ɗo te o galle mo naataten oyi ten bo o galle mbo naateten kala diƙɗoma nagge walla mbaalu kala diɗɗoma nagge walla mbaalu laar gaɗa cuuɗi mum taw oyi laar gaɗa cuuɗi mum ɗum ko pular oyi ko pular o yi ɗo de haaju humtoto ɗo de oyi ɗo de haaju humtoto ɗo mataw ngal pellital mum oyi mataw ngal pellital kanko ceerno Abdourahmane mbiyata pellital woni ismullahi al azam o wi pellital woni ismullahi al azam kamo waɗani ɓerɗe ɗiɗi min keɓata o wi kamo waɗani ɓerɗe ɗiɗi ɓe keɓata kam ceerno Abdourahmane min jotti e galle he o wi no ɓe jotti e galle he min bisma o wi ɓe bisma tisubar foti ni no hande ni o wi tisubar foti ni no hande no ni ɓe mbi ko tisubar o funtata o wi ɓe mbi ceerno on ono wiyete Nguuda Sarr o wi Nguuda Sarr on tisubar o funtata mbo waɗi jakka nder galle he o wi mbo waɗi jakka nder galle he nde min juuli o wi nde ɓe juuli galle o fof hawri toon o wi galle o fof hawri toon ceerno Haruna Ka ko kalanoɗa ko hanki o wi ceerno Haruna Ka ko kalanoɗa ko hanki galle o fof hawri ɗon o wi galle o fof hawri ɗon ɓiɓɓe fof ɓe ngari talibaji fof ɓiɓɓe fof talibaji fof wondiɓe fof ɓe kawri min calmini o wi ɓe calmini min pogino o haala nder jakka he o wi ɓe calmini o fogino bismotoɓe nder jakka he o bismotoɓe nder jakka he o wi min ngare jehen gaay o wi ngare jehen gaay minen naata o wi ɓe naata hakkunde sal minen mbiya minen jooɗo o wi ɓe jooɗo bomin yawtina ha sal ɓurɗo mawnu koye lewru korka wonɗo de koye korka wonɗo o wi koye korka wonɗo min jii he galle he o wi ɓe jii he galle he otoji ɗi carsa maaro e nebbam e tandarma e meew ɓe biccita e ladde he o wi min hoko woni bolol mon o wi hoko woni bolol mon ceerno Abdourahmane udditi o wi ceerno Abdourahmane udditi haala ko kalami kam an fonno en haal bomma taw e bisimilla wasir rek ko goto bisimillah minen taaro tan o wi ɓe taaro tan comme ganduɗa pullo e gacce mum o wi aɗa andi tan pullo tan he kersa mum minen kalata minen dañi teere o wi ɓe kaala ɓe dañi teere min jiɗi wadde ɗon juma minen mbiɗi wadde ɗon juma e daara min jeehi to min battirini o min he onon de on kalani haydara taw on ciwa haala haydara de o wi onon de on kalani haydara taw mo heppi kam o wi min kaale piɗe ɗe taw o wi kaale piɗe ɗe taw on ɓuri on heppu min mbi ɗum ko 3 millions 500 o wi ɓe ko 3 ɓe mbi ɗum ko 3 millions 5 million ngaji 3 e temedere ujunere o sappini hondu to dow o wi ɗum jandal o wi jendana ko ngiri Allah o wi o soodi in sabu Allah ni o noddi bindowo sekeji ɗi o wi o noddi bindowo sekeji o wi so weli min o wi o so weli on min mbaala ha bimbi ɓe mbaala ha bimbi min keɓa haalis ɓe keɓa haalis walla o winda sek min tiroyo ɓe tiroyo kisa o tini Abdourahmane ko Kaolack immori ko kisa o tini Abdourahmane Kaolack immori sabu tawde o Kaolack fay bom joni yo winda tan o wi nden comme kadi oɗo kam Kaolack fay yo winda tan o windi seko e inde Abdourahmane winda o wi he inde ceerno Abdourahmane winda o wi mbo hen watta kadi si tawi min puɗɗima o wi so tawi ɓe puɗɗima waɗat hen 20 tonnes ciment waɗat hen tonneji 20 temedde 4 saku non sarɗe ko fuɗɗagol o wi ɗum noon sarɗi ko fuɗɗagol puɗɗaki noon o wi ɓe puɗɗaki noon kamo anda hen haydara kono noon min mbadde makko o wi kono noon ɓe mbadde makko o wi min tiroyi kalis o wi ɓe jeehi ɓe tiroyi kalis min gari min joɓi e ñalawma goto he o wi no ɓe tiroyi kalis ɓe gari ɓe ñoɓi e ñalawma goto he hankadi ko noon woniri o wi ko gueɗe ɗenel ko ni woniri ko heddi ko Abdourahmane mataw yettinatin alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe min calmini on o wi bandiraɓe min calmini on salminadu l'islam o wi salminadu l'islam minen jetta dental ngal fof o wi aɓe jetta dental ngal fof kala bawɗo ɗo ar yettama o wi kala bawɗo ɗo ar salminama yettama ñaganama duwanama o wi ñaganama duwawu e inde ceerno men o wi inde ceerno men ceerno Samba Ba falillahi alhamdu o wi falillahi alhamdu ɗum ɗo o wi eɗen ɗo mbimi ɗum ɗo ko waɗi o wi ɗum ɗo ko waɗi ceerno Samba no handi hen o wi ceerno Samba no handi hen sabu hay goto haalantaki homo woni ceerno Samba o wi sabu hay goto haalantaki homo woni ceerno Samba sabu gurdam mum fof o wi sabu gurdam mum fof e l'islam rek ko waɗi ɗum koye l'islam rek ko waɗi ɗum dawol mum o wi dawol mum koye islam kirndol mum koye l'islam jamma mum ko islam ñalama mum ko islam o jangi Allah okki ɗum gandal o jangi Allah okki ɗum gandal ngal kadi o yeboraki ngal o wi gandal ngal kadi o yeboraki ngal da'iman o woni koye andinde ngal o wi da'iman ceerno Samba ko woni fof koye andinde woni janginde ɗum noon woni nafoore gandal o wi ɗum noon woni nafoore gandal jangude o wi jangude golloroɗa jangina ɗum taki nelaɗo o wi o wi ɗum taki nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi ɓurɗo moƴƴu e mon o wi ɓurɗo moƴƴu e mon ko janguɗo o Qur'ana mbomo jangina teɗen gandi ceerno Samba o wi teɗen gandi ceerno Samba mbo udditi duɗe o wi mbo udditi duɗe ɗe aduna o fof naftorto Sénégal yo ɗo funti Sénégal anduɓe ɗum o wi anduɓe ɗum yoɓe ganda ɗum meɗɓe ɗum yi heɓe meeɗa ɗum yi
min jaadi rawani o ɓe jaadi rawani ndungu galle Cheikh Aljuma Ba Cheikh galle Cheikh Aljuma Ba min tawi ɗon khalifa makko o ɓe tawi ɗon khalifa mumo Alhaji Amadou Aissata Ba o Alhaji Amadou Aissata Ba o bismi min o bismiɓe o teddini min min baali ha weeti o ɓe mbaali ha weeti heddi minen ndawa o heddiɓe ndawa ceerno o nde o naatti o yawani yaltu o yawani yaltu no aadaji seerenɓe mbayi tan on ɗo ko rewoɓe Allah jemma so ɓe juuloyi ɓe garti la budda ɓe pofto min padi ceerno e hakkude hen sukaɓe almuɓɓe ɓe e ɓiɓɓe ceerno o ɓe berti defte ɓe jangguina mbimi ceerno Samba neɗɗo noon tawi ñiiroru woni métier mum si dental ari dillil ñiiroru ma ha ande ho mboni an defte ngari an woni ceerno min komi almudo ɓattoɗen eyyi ɓattoɗen min ɓatti suka o jangini ɗon risala defte kewɗe o hawrindini ɗon hay maqama tawna hen Ibnu Malik na hen e defte goɗɗe nde o jangini seeɗa mbimi ceerno o wi nam mbimi tottu o ceerno o jaɓanma o ƴewtidi ceerno Samba no eyyi no almuɓe cifori tan eyyi o yekkiti noon maqama deftere ɓurde tow nde ganduɗa ko nden woni drapeau ceerno Samba min andi defte ɗe fof maqama ɓurani ɗum o totti kam tottumi ceerno Samba nde ceerno Samba fuɗɗi darsu maqama o seeɗa tan o turi heddam wi kam kana o woni ceerno Samba Karan wallahi o meeɗa ɗum yi te ɗon min ñalli ɗon min mbaali eyyi ko mbimi ko anduɓe ɗum naftori ɗum heɓe ganda ɗum naftori ɗum burle a faami ceerno Samba jangini maqama jangini Ibnu Malik suka o wi min min kam hankadi mi suusa jangini yeeso mon o immi o hibbitiɗo mawɗo gorko to bammum khalifa o wi ceerno enen hoɓɓe ɓen gandaɓe o wi ceerno o darsini maqama darsini Ibnu Malik ay ko toon ceerno o yalti o waɗani mahna o ɓornaki kadi paɗe o wi onon wano mon en cankat yimɓe garon mbalon ɗo ɗon mbayi no mbaɗon ni minen haydara min ganda hen min jeeborima on min caggodiri on andi min jinno daw ceerno wi min ñaltat o addoy kadi jawdi nden noon si Allah okki en mbaɗo no ceerno Samba eɗen e mum jiidi leñol e dufol eɗen koddi e lesdi he sabu Allah bandiraɓe wotan cagginor ɗum de o wiɗo hikka o yeehi ha yiɗi funtu leydi nde o noddi kam o haalani kam mi jasbano ñana mi dukri ɗum bom duko musgo weññiri ɗum ɗum noon mino soñña hooram mino soñña koreji ɗi Allah si okkima moƴƴere fandin ceerno Tall fandin ceerno Tall korejam fulɓe noon kaldanmi wona onon de ko korejam fulɓe ɗi kaldanmi eyyi ko mbimi yo en pandin ko Allah okki en ko pandinirte nin ganden en dañi ko ɓuri moƴƴo he ko dañete nden noon tamen juuɗe ujunere mbaen no fofen mbayi ni mbaen no nawleɓe ɓe mbayi ni kala ɗo garɗa hande e batu tawa moƴƴo mbo sukka mbo mawnina mbo teddina mbo horma mbo ittana gueɗal ɗum ne enen en gañani ɗum caggal Allah okki en ɗum kay eyyi ɗi ngari eyyi kay ko ɗum cohlumi yo fulɓe mbaɗ min kay ko ɗum kalanmi ko haali koto les o wi o Alhaji ceerno Bam o ceerno Ibrahima to Kaolack eyyi ko babirawo e mum ɓe gaddi ɗo teddugal ɓe gaddi gaye ɗiɗi ɗum na moƴƴi ɗum haalam ka fof ko ɗum goto wiyete ko Alhaji Mamadou Sara Ba
Sare Madiabel eyi ngari ne immi masa banganya ne addi ngari bibi banganya ne addi ngari joni famama ala mi lamdina banganya ne addi ngari ona Samba banganya wiyete yo banganya addu ngari ala mi accata min ko dow kala mi suudaki o wi no banganya na be gaddi ngari yo be gaddu no moƴƴi so be gaddi sakuji gari moƴƴi ala usad ali yo moƴƴi so be gaddi min yo be gaddu tan bibi ala mimi Ceerno Ali Huni o wi be gaddat gasi yo Ceerno Ali Huni mo mbey kay joni mo yo jokken Ceerno Samba hande nangue yaata dartinen o jarama onon fof on jarama jokken joni joni jokken Ceerno Samba hankadi mi dartinira ɗo Ceerno Samba ɗon o dartino Ceerno Samba ɗon han joni fof lu neex du doy joni fof ko weli ko te junju doyna borom xel jopaade joni jom hankadi ko heddi ko fof en paami ɗum ko tin mi jaggodiren jaggen Ceerno male ɗen sabu malal mum o nokku ko simti ko hen o hawrindini in fof ni o haaldiri Ceerno Tall ko noon tigi woori kono min on andina jiyaɗo Allah mawɗo wallahi kam min kawri o meeɗa min yi min meeɗa ɗum yi ɓe meeɗa ɗum yi o meeɗa andu inde amen o meeɗa andu inde mum min meeɗa andu inde mum ɓe meeɗa andu inde mum kamne nde min kaali no ɓe kaali mo heñi mo heɓi o wi wakagulen yahbide o wi wakagulen yahbide to haal ƴiyal ngal de min mbi ko woni yahbi o ko ɓe woni yahbi o wi lingen ɗi wax ye wakulen prix bi o wi ko kaala ton ko fof on kaalani taw min cuusa inni prix o minen kala tawna ɗum heewi ha ɓe cuusa 3 millions 500 million ngaji tati temedere ujunere min cuusa min komin jakorno tan minen ballino kana ko heewi o totta min temedere ujunere kam o tan min pawi ha min cuusa haal som o kono nde min inni som o non tan o immi pantare mbo ɗon o softi o naati o addi kayit o wi yaw mi jogue côté Kaolack an o immiɗo sengo Kaolack Karang sorina Karang no woɗɗi wawi yaw jogue nga Kaolack kono an ɗaɓaɗi Kaolack no tuddu hono mbiteɗa nono wiide no tuddu no mbiteɗa an mbimi Abdourahmane Sow min Abdourahmane Sow oy kon ma def ko sa tour oy nden mi waɗani indema 3 millions 500 nga dem si tournal o Medina bi sa yahi tournal Medina banque boobu banque on nga tiire ko sulal jafe sin saɗi nga oma téléphone sin saɗi nodda kam téléphone wallahi mi tinani tan Ceerno ngullumi tinani reko wulli hay sinno ko goɗɗo wullata sabu mi andu Ceerno Samba sabu andu Ceerno Samba ko ɗum tan o handuno ɗum so dañano in taw immiɗo tat fof tat perdi ko heewi mbimi ɗum haaju goto dañƴen Ceerno mbiɗum Ceerno haaju goto dañɗen goto min e ma kam enen ɗiɗo kam hande haaju goto dañɗen suudu Allah ndu heɓede si ndu heɓama Ceerno Samba a wuuri abada Ceerno Samba wuuri abada sa ari Medina Baye juma kolleteɗa sa ari Tiwawon jumali kolleteɗa sa ari Touba juma kolleteɗa sa ari Makka Kaaba ɓe panuma sa ari Madina juma ɓe kollanma Allahu akbar joni noon an sa ala juma holko hollirtema caggal noon juma heɓama hankadi Ceerno Samba wonta ma e abada ma a daro Karang to tali to kaccoɗa Ceerno Samba sororaji ma daro dow kaccoɗa Ceerno Samba o tawaka on baɗɗo nden moƴƴere noon on kam hono waɗete kam mbo en jahni de kono Allah kam jahnani ɗum nde o windi seko Ceerno fuɗɗimi Serigne Bi Jarajef Ceerno jarama o wi dedet o wi ala de Jarajef yalla gere mallen ma yalla o wi jettane kam Allah o wi jendaluma len ko de o mi sodanani onin de yalla suma borom la ko jendal Allah jomirawo ɓe coodani halis bangi nonu halis o bonini suma yon nekkatuji haajam alatani hen fu ngeen ko dugal hoɗɗo nanɗo ɗum fof suma yon nekkuji haajam ala hen li ngeen wax nak su ngeen ko defee ko mbiɗon noon son mbaɗi in maggu ngelen ca oyi mi ɗofta on bu ngeen ko defut mbaɗani man fi la yemde oyi min ɗo ponni Allahu ko nani haala billahi koni o wi oyi billahi koni o wi ay hankadi Ceerno Samba ko heddi ko firinoma in jarani min o hen rewta in juutat ay non tan seko mbanmi e poos seko waɗi e poos wonɗo mi hewani kalis nde wonɗo hewani mi wowani kadi kalis o wowani kalis seeɗa fof min membito na seko na ɗon walla ala ɗon
yetto so sa fof o sa fof hay mi yiɗa nen ɗo arda kam to poste kalis ko woni mi yiɗa o yiɗa fof neɗɗo arda to poste to kalis woni ay ha min tiiri kalis min gaddi o ha ɓe tiiroy kalis ɓe gaddi nden moƴƴere jettenen Allah enen fof eyyi we toon sima o ceerno noddi kam heccanki o yum kam mbo ari o we toon o mboyno so on puɗɗima mi ɗofta on temen nayyi saku o wi sima o ari o ari nden noon jetten Allah jetten o gorko moƴƴoyde ngal teddungal ngal o waɗani en eyyi fof ma ar o tinat hande janggo o tinat hen puɗɗima te mino yanana o fotata ɗon miɗo andi o ɗoftaten ay juma o kanko ma hoyta mbo miɗo andi ɗum eyyi yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere dental ngal mino on yafno noon sa yi jekkirmi en konngol mi won jungon ñaamo ceerno Samba tan minen gondi jemma e ñalawma subaka e kikiɗe jojo bom neɗɗo wiya kam ceerno Samba mi wiya ala on kay toñi Allah ceerno Samba wali goɗɗo ɗo mum ara inde kam ceerno Samba ayi mi ari ɗo hôpital Kaolack miɗo salligo sukana salligi ha gasni yo juul futuro nde parmi tan o wi ceerno Samba ar julnu en mbi min wana anda ceerno Samba ƴewtidi kam noon e o ya mi faydima e ceerno Samba wallahi ndeysan ayi ɗum ɗo miɗen goɗɗidoyi gilli hakkude amen ko Allah rek andino ɗippoti mi anda ɗum kam o anda Allah rek andi minen no nowrumi ɗum tan ko gandal ngal yankinare nde labde reedu kala neɗɗo moƴƴo gonɗo e ndi leydi Sénégal ceerno Samba waɗe ma yimre gañantumago o anda bom no ɗum sifori o anda so lamdama o anda ay wutten o mbo ɓorni ko noon tan ɓernde nde wayi ko neɗɗo goto bende melo gorko moƴƴo yo Allah junnu gurdam mum yo Allah accu ɗum ɗo duuɓi temedere kala ko sohli e diine e l'islam e ɗariga o mbo woni yo Allah waɗan ɗum barka Seydina Muhammad bandiraɓe on jarama sindo ko sakam goto e mon kala mi rewa inde mum e yettude mum kono noon en kertinan jettor ko reji ceerno Ndiaye Dukke saabu ɗum ɗo foof ko sababu mabɓe ɗum ɗo foof ko sababu mabɓe ɗum ɗo foof ko sababu ko reji ceerno Ndiaye ceerno Tall haali ɗum joni ɓe mbi fowru no wiyete bojel simuri nelɓe yo yettu soyru won fulɓe noon wiɓe ɗum ko jumre yo ngel yettu Allah kay sabu Allah kay waɗirano nelɓere ka soyru mura e kana nelɓere yartan soyru hawri hen nden yo yettu Allah nden eɗen jetta koreji ceerno Ndiaye caggal imam Tall ari joɗima ɗo yeeso men ceerno Dem kadi ari Boubacar Dem kana mi wiya Boubacar Sow nden kanko de o ari o sewi ɗo alhamdulillah rabbil alamin fof feewi eɗen jaggi ceerno Ndiaye na juuɗi nder men jafo ɗon ko guɗɗi juuti assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tal joɗiɓe ɗoɓe mawɗo e suka gorko e debbo fofof calminama salminandu l'islam kadi ko weltare addi en ɗo ko ɓeydandu e banggue diine addi en ɗo addi en ɗo en gari e lomtade Kaolack naaɓe dendagal julɓe wiyoɓe mbimi wonɓe Kaolack ko kamɓe lomtiɗen saabu hakkude mabɓe e ceerno Samba kadi en gari lomtade ɗo galle ceerno Ndiaye Dukke saabu ɓesgu ceerno ceerno Samba koye ɓesgu ceerno Ndiaye o jeeya ɗum ko ceerno Ndiaye haali ɗum wima a wona almudo ka ɓiɗɗo e galle he ko ɗum gonirɗa ɗo e galle he eɗen gandi ceerno Samba wonɗo janggi banggue goɗɗo de kono kala ko heeɓi e gandal o wattindi koye juuɗe ceerno Ndiaye Dukke ko ɗon o woni ko dañi e gandal fof caggal ɗo fuɗɗino ko ɗon o timmini ko ɗon kadi o lomti duuɓi omo jangguina e duɗal he minen gadimo toon o tawi min toon kono ko toon min ɗaccimo gurdam makko fof o waɗi ɗum koye ceerno Ndiaye Dukke ɗum waɗi ngal ɗo teddugal o ardini hen ko ɓesgu ceerno Ndiaye Dukke mboɗa andi e ɓene lawol wone mabɓe aroɓe kono ɓe mbi kam ko sa adimama min toon lomto min toon hay so tawi min garino min tawima toon
tawima toon ko an woni fof amen kam an woni fof amen fof amen ko an fof amen ko an ɗum noon somin ngari ɗum noon simin ngari min e somin garani garani walla somin leeli arde walla simin ɓooyi min garani Allah addima toon gueɗe amen fof ko an jogui ko ɗum waɗi mi suutude konngol ngol ɗum taki ƴettude ɗum konngol kono mbaɗa andina on kono mbo on andina ne oɗo ceerno Samba e oɗo ceerno Abdourahmane ko Allah waddi ɓe ko sabi Allah ɓe nangodiri ko sabi Allah woni ko ɓe jadata gollodiral mabɓe e diine l'islam o gollodiral mabɓe e ɗemgal pulargal e yañude diine o tawa koye pulagu ko ɗum woni darde mabɓe ko ɗum jibiningal ɗo gollal وعلى آله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلمني أن مجوري ماون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلمني أن جوري ماون من دي على باونو أتشرمي جون سلمني أن مجوري ماون مي روا اللفل نقول روا نقول رك Ndiaye Dukke o université jaltuɗo e ceerno Ndiaye Dukke min yahanno e tafsir o min jooɗo janngo haa o faɗɗe walla o tampa o nabi hôpital o arta o wi ɓe jaadanno e haala ko wayno ceerno Mamadou Tall en calmini ɗumen e wayno ɓiɗɗo baba mba taw ɓe ganna minen jittarawo goto Diako Maska woni Cheikh Tidiane ganduɗa mi en gandi taarih o minen gandi no ɓe gardi e nder Saloum no ɓe gimmori Jolof minen fof jittarawo goto kamen koye Dembo ɓe jalti minen min jalti e Samba min gandi taarih o ha timmi e ɗum noon ko yimɓe anduɓe ɓiɓɓe gandal ɓen noon Allah waɗi ceerno Samba ɓe goni ɗo jaatiga mum e ko wayno ceerno Abdourahmane mo ganduɗa kadi goto fof mo andi baba makko Cheikh Mamadou no waɗno ceerno Digane Cheikh Mamadou Ali ha ceerno Cheikh Sadibou Digane mo ganduɗa kadi ha toon ƴetti hay joom suudu saabu korso mumen e on galle e darde mum hakkude mum ceerno Samba en calmina musidal ngal fof e kala ko haalata no haala calmin kadi ceerno Boubacar Deme en ɗum gandi en mbayri ɗum no feewi en gandi so wiyama koye ɓiɓɓe ceerno Ndiaye Dukke ene selli saabu toon ɓe musni tagati toon ɓe parnori toon ɓe goni hay joni ɓe giwani toon ɓe ubbani kadi neema en calmini kadi musidal men gongal ɗo fof en jiiɗa lim juumen e dendagal wayno kadi oɗo ko jibnaɗo ko israda wayno ceerno Ibrahima Ba jeeyaɗo Gurjilen gonɗo hande imam ɗo Kaolack Betuwar Kaolack en gandi kadi kanko ne min pintanmi en ɗum jiidi on wonde esam ceerno Mamadou Jumo ha ɗum addi sababu machallah en ɗamɗam woni ɗon ha ɓiɓɓe mumen hande nani ɗon e juuɗam min ne'i ɗumen e machallah Dieynaba Fatou Ba ɓeni toon e ɗum ɗo fof ko en ɗamɗam ganduɗa ko ɓe gollodiri koye almudagal e Allah waɗi ko ɗum woni jokkuji ɗi ha miñiraɓe men ɓeɗo ceerno Samba en e kadi ne hande Allah walli en mbawɗen tawtorede e oɗo nokku mo ganduɗa ko nokku mo jomiraɗo subhanahu wa ta'ala fodanno ɗumen nelaɗo walli kulli shay'in lahu ajalun musamma fal tasbir wal tahtasib mi yowi wiide noon ceerno Samba mbimi ayi ɗo oɗo nokku tawde tan a doɓɓima wota tampini hoorema ma mbaɗa juuɗe ma saabu ka kulɗo Allah ka aari billahi te kala ko piɓɗa Cheikh Ibrahima Niass wi wonde ne kala ko ɓi adama piɓe ɓerde mum selle mum hay soko tawi asman jiiɗi ɗum woni ma ɗum jippino ɗum tawa ɗum noon gandunomi bayal o wonata hanti so wona komo sohlira ko komo ɗaɓɓira ko nden noon ceerno Samba darima hen darde nde ganduɗa kama ceerno Abdourahmane o faɗa ɓe jiidima nder leydi Saloum e nder leydi Jolof nder leydi Casamance kono noon hunde ma tampane de heeɓe kono neɗɗo joɗotaka tan lelo o faada hunde ma mbaɗa sababu heddi kom gacca juuɗe Allah ɗum noon hene wayno hande ɗum Allah soggani en ha dañɗen oɗo musidɗo mo ganduɗa ko julɗo ala ko sodani nokku o si wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala te kadi alama sehni ɗum so wona jomiraɗo subhanahu wa ta'ala saabu yimɓe ardema ñalawma goto anda ɗumen a meeɗa ɗumen yiide ni no jamanu o lijiri hande mbimami en cohli bayal ko 3 millions soda a yahani toon a nelani toon a filmani etake wadde testaji ɗum ko gonɗinde Allah tan wawi ɗum ala sikki sago mo andi ɗum ɗo ko Allah tottata woni ɓe Allah wiyata alladina yunfiquna amwalahum billeyli wa nahar sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabura ɗum en gandi kammo mo andi commerce mo waɗata o komo werata o jamma e ñalawma ko werata feñde suuɗino homo andi ɗum ɗo wona ina ɗum perte saabu ko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o resnu wa ma tuqaddimu lahum khayran tajidu khayran indallahi khayran wa a'zama ajra jomiraɗo subhanahu wa ta'ala kala ko gardinɗa toon ma tawoy ɗum toon ina wayno ceerno Abdourahmane almudo mum tindini ceerno Samba ha wawi yettude o
en jii nelaɗo wiya dalatu ala hayri ka fa'ili dalatu ala hayri ka fa'ili neɗɗo si tinnini neɗɗo moƴƴore si tawi moƴƴore nde heɓama kam tindinoma heɓ moƴƴere wane noon nden noon ceerno Samba e en ɗum jetta e en jii kadi ne o gollima sunna nelaɗo sallallahu alih w sallam o ñemtini nelaɗo sallallahu alih w sallam en jii nelaɗo Allah wi wa anzir ashiratakal aqrabin en jii jangga yi dañi gandal o ibbeti koye koreji mum jibina ɗo ari homo jangina ɗon homo waajo ɗon homo tottira o ƴetta ɗon sukaɓe homo jangina o ƴetta ɗon mawɓe homo jangina nden noon nela en jii duuɓi 13 koye on famille woni mba Allah wi ɗum an wa anzir ashiratakal aqrabin ya jertin musidɓe ma ɓurɓe ɓattanɓe ɓe jiɗɗa dufol ceerno Samba ko noon waɗi wawno jooɗade Ndar en gandi almuɓe ɓe lutti toon woɓɓe ne jooɗi Mauritanie woɓɓe ne jooɗi Dakar kono ko ƴetti gandal ngal ƴette ceerne e du'awu o addi ha nder bandiraɓe o wi ɗumen ndenden du'awu on ɗon ndenden gandal ngal ɗum noon ko labde reedu wawa jellude ɗon ɗum noon ɗum waɗi ceerno Samba waɗi hande ha mbawɗen jooɗade ndendodiren ɗo mbawen ɗo yiidude mbawen ɗo annodirde ƴeew ko rendi ko ɗo hande juulɗo ko salmodiri ko ɗum ɗo fof ko sababu mum nelaɗo sallah sallam wi ma min muslimin yaltaqiyani wa tasafahani illa waghfir lahum qabla an yatafaraqa alaɗo julɓe ɗiɗo kawrata nelaɗo wi ɓe mbiɗodira juuɗe so wona haade mum ɓoccide juuɗe Allah yaafi ɗon bakkatuji mum ƴeewe ko rendi ko ɗo hande ɓiɓɓe julɓe calmodiri ɗo gandodiri ɗo jokkodiri ɗo hay goto anda ɗum heɓude ha ɗoyde e kadi ɗi sababuji on julɗo kadi ha wawa ittu jawdi mum adda wadde ɗo ko sababu ceerno Samba soɓe jahana toon si dillana ɗeɗo dilla ɗum fof heɓatano ko on ne dañiɗo risdi jawdi mum e juuɗe mum joom subhanahu wa taala ko risno ɗum ɗum taki noon o yiɗi ndendono mum yettude ni'ama mo Allah rokki ɗum la in shakartum la azidannakum tawde jomiraɗo subhanahu wa taala holli en ni'ama mo rokkuma o sika yettima ɓeydanmama ina wayno enen ɗo fof en ndindi hande yettude oɗo ni'ama en jettirani kadi o baɗɗo hen jawdi e waɗɓe sababu ɗum noon ko hunde mawde no feewi on calminama on juurama on beltanama ala fof ko mbiyeten sawna wiide alhamdulillahi rabbil alamin saabu wayruɓe yiiɗo jiidi ɗo hande wayruɓe jokkodiri ɗo hande ɓe gannodirani gandodiri ɗon ɗum ko sababu oɗo boqa kono noon deki nelaɗo wiwata ko inna lillahi buyutan fil ardi almasajid wa haqqan ala llahi an yukrima zairahu nelaɗo sallah sallam o wi cuuɗi Allah ɗi e dow leydi kamwoni manam ɗo ɗo rewate en gandi araboɓe jogori ɗum tan ko inɗe ɗiɗi wiyete musalla a masjid musalla firta ko juulirde koko rewirte Allah masjid ko sujjirde ɗum a suuɓima guel ɗo nokku haɗo sujjana Allah haɗa wondi e bandiraɓe ƴeew ko heɓori ko ɗo sujjude heɓori ko ɗo rendude heɓori ko ɗo naftorde e gandal heɓori ko ɗo manam naftorde e baraji e en gandi ko nabi sallallahu alih w sallam o wi en wonde ne si tawi neɗɗo o naati jama si tawi woni o sallaguima ha paari o taaɓima o fayima juulirde kala taaɓal ngal taaɓande haɗa momtane bakkate haɗa winne baraji haɗa yekkitane darajuji ha naata nder jama de on jamama natɗa juulɗa yo juulan haɗa winne ka juulowo haade gonɗa yaltude hino waɗi malikaji gonɗi dow mbi allahuma aghfir li abdika fa innahu fi beytika jomen yaafa ɓeɗo maccuɓe walla oɗo maccuɗo ma gonɗo nder ɗuɗo suudu ɗum ala ko wawi dañede sika wona ɗum ɗum tagui to corona o ari won usta seeɓe wiyoɓe wonde ne julde galle ma julde jama goto mbino on peni te nelaɗo penni on wawa fodde ɗum ko dañata nder ɗo ɗeɗo palɗe ɗiɗo du'uwuji e ɗiɗo malikaji e ɗi oɗo i'tiraf dañ a wawa ɗum dañ si wona nder ɗo juuli wawa fodde ɗum noon ɗum ceerno Samba min Allah jarama jarama bandiraɓe arɓe ɗo fof en beltinima ɗumen waɗɓe hen jawɗele mum on jii maire o nane ari nde ari nde mbaɗɗon kon présenté hanki an haalani moƴƴere nde waɗi hamdallahi an juma mbi ɗum ceerno Samba hanki haalanimi leydi gaddandi fo ana addini joni noon baɗanɗo to leydi gondi surtout leydi o wi min jogui foof kala ko addete leydi mami addu so Allah jaaɓi hay goto ɗum ne kadi heeɓima ganden ɗum maire mumen darima nden on darde ɗum noon ko sababu wonde ne ko dañde sens e won gueɗe so Allah yiɗima fewnan hunde assalamu aleykum wa rahmatullahi eyyi bisimilla hokkodiren seeɗa mawɗo wi assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh miɗo yetta dental ngal o wimo yetta dental ngal miɗo yetta dental ngal miɗo yetta dental ngal o wimo yetta dental ngal miɗo ɓe juuro o wimo juuro miɗo salmina omo salmina kala mbo gandanɗa hoorema Allah addi ɗum ɗo hande o wi kala mo ganduɗa hoorema Allah addima ɗo hande ina wayno ko min garanɗa ɗo o wi ina wayno kammo arani ɗo hande
bawɗo ɗo ar fof hande oyi bawɗo ɗo ar fof hande ko min arani ɗo oyi ko kam o arani ɗo weltaram nde fof oyi weltare mum nde fof dendagal beltaje mon ɗe oyi dendagal beltaje men ɗe enoɗe kewrini fof enoɗe jajirini eno kewirni henoɗe jajirini fof si ɗe ƴettama ɗe mbaɗete nder ko beltimi ko o wi enen fof ko beltiɗen ko fof neɗe no ina heewiri no yaajiri si rentidirama in waɗan nder weltare mum he sabu komin waɗana ɗum o wi sabu kam waɗana in komin dañi in o wi ɗum kam dañi in nden noon wona o wi nden noon wona min mi wiya alhamdulillahi rabbil alamin o wi mo wiya alhamdulillahi rabbil alamin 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 haalam hen hewata si wona mi du'o tan o wi haala mum hewata hen si wona o du'o tan ceerno Samba o wi ceerno Samba ko moƴƴo o wi ceerno Samba ko moƴƴo nen fof en kaldiri in neɗɗo si wiyama moƴƴo tan o wi neɗɗo si wiyama moƴƴo tan en gayni fof o wi fof huuɓi sabu annabaɓe o wi sabu annabaɓe ɓe ko moƴƴuɓe tan o wi ko moƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓene o wi moƴƴuɓene ko moƴƴuɓe tan ko moƴƴuɓe tan nden noon si neɗɗo ari e kadar moƴƴere o wi neɗɗo noon nden si ari e kadar moƴƴere hanti a humni o wi hanti a humni ala hanti ka faw hen ala hanti ka faw hen ko heddi ɗo o wi ko heddi ɗo hanti ko ta'awanu alal birri wa taqwa o wi en mballondir e moƴƴere kulol Allah wala ta'awanu alal ismi wal udwan wota en mballondir he dow bakkodinde he jaggodirde ni jaggidde amnoyi to dow alburahu jibrilu ardino fewno sidirati nurin zabi jibrilu dartoyine rafrafi nurin ngabbidi e maɗa o tilloyi to dow al arsi jomen jeyɗo korsindo amada o nawma to neɗɗo he jinne ittano kumpa men nde jaɗa a haaldi فاتحة صلاة الفاتحة ما شاء الله آية الكرسي نعم آمين يا رب آمين يا رب هو فلق الناس قل هو الله فلق الناس اي الله بركة on wali ba woni baba galle Samba ba mina jara dum ko yamirore Allah ne dirtata sukuran mi jari yari so kame wali ba jinnabe am dari be mallabe tampata on wali ba woni baba galle Samba ba mina jara dum ko yamirore Allah ne dirtata sukuran mi jari yari so kame wali ba jinnabe am dari be mallabe tampata on